آمين يا رب العالمين. alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Naga TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. enen kala en dendi en mbi ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en mbi ceerno jaam waali, en mbi dentalnga kala jaam waali alhamdulillah rabbil alamin. en jetti Allah no feewi e oɗo kadi ñalawma mawde ñalawma aljuma ene hawri e sappo e jeeɗiɗi lewru men nde ganduɗa ko lewru juillet taw ñaɗɗiɗi e nogas jeegom ɗo e wuro Tittongo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. juulama kono kadi wirdama machallah, ko kadi duwaw wirdo waɗama gasi e oɗo saaha koye inɗeli he wona alhamdulillah rabbil alamin. en jetti Allah no fewi no fewi no fewi no fewi ko weltare kono kadi ko ɓeydare e ngol ɗo ɓuuɓol asmano foof machallah waɗi tep ndiyam machallah nangue yaltani ko weltare no fewi no fewi no fewi. no mbiɗen ni hande o seeren ɓe mbi kal garo juma yo addor hadiya nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. hande kadi ko hadiya wiya ngel sahaji wiya sadak, sahaji wiya hadiya. hande ko hadiya yamira kal garo juma yo addor hadiya cheikhnama tijane radiallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin. non jetti Allah no fewi. no mbiɗen ni Duuso ceerno fuɗɗa ko 8 août 2025 wadde ko 8 août jogoɗo arta ɗo 2026 wonat hitande so allahu lamɗo jaaɓi inchallah mawla ɗum noon bandiraɓe kala nande noon pamir noon so ñalawma o yonti hol poɗɗen waɗirde ko wiyata fête kono fête diina fête l'islam taw ko welnere diina welnere l'islam machallah. tarikaji seeren ɓe gadde ha heewa, tarikaji sahabaɓe ceerno gadde ha heewa, taarih wuro ngo adde ha heewa machallah, hollude weltare e ɓeydare no fewi no fewi no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin. e jetti bandiraɓe kala no fewi sinno sagam noon ñande wiya ko hande woni 8 huitiéme 2026 8 août garoɗo o taw oɗon yeeɓiyankoɓe fodde enen tarikaji ɗi kalannoɗen nder vidéo ji ɗi taw goto kala en artani hen hay sinno kam ko hen gueɗel gotel e banggue taarih guilata wuuro ngo hay sabaɓe ceerno ɓe ha ceermen mawɗo ha haalimen hande o joma e nder Duuso ngo de wonɗo kalnoɗa juma mawɗo nde wonno huuɗo koni wano ayi hen nde ɗo hitande wonno, nde wonno sangue nde hitande wonno, ndiɗo mbadi hande ko nde hitande wonno. ay hayso hen gotel tan goto kadi haala gonguel kadi haala goɗɗum hollirta wonde eɗen dewdi kono kadi ko haalte banggue tatakaji ɗum kadi machallah ene rewiɗa inchallah mawla ko ɗum tan inchallah mawla. ha kadi e gueɗe goɗɗe ha kadi kala bandiraɗo kadi jiɗɗo kadi hollirde miijo mum, hay bandiraɓe jiɗɗo hollirde kadi miijo mum e weltare mum kadi e Duuso ngo kadi fof kadi fof goto joom addi hen fof ene moƴƴi ko addi fof kadi ne waɗi fayida eyyi machallah. kono kadi so ballal ari kadi machallah e paate golɗe kadi ma wallu kadi inchallahu mawla. non jeeyato nderto inɗeli he wona beele mbawen kadi jokkito golle inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin. ganda nde ko inɗeli wona oɗo saaha hay joom hajjuji en hay wayntoɓe foof alhamdulillah rabbil alamin. gatagol ceerno ceerno ibn Oumar Ceerno e wallidiɓe muɗum. ñaɗi saaha won nangoɓe lawol ngol alhamdulillah rabbil alamin woni rokkede lawol ngol. salatul fatiha.
alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin eskey Ibrahima Diallo di sajjade nde kaɓara alhamdulillah rabbil alamin machallah juurama mawɗo kondede juuɗe wonde yakondirde machallah yiɗande gonten yiɗande hoore fondide fof ko goto fonde wotere anniya goto yidde wonten kandara wonten alhamdulillah ceerno Ibrahima Ceerno ceerno Abdoul Hayy Diallo ceerno Aliou Kane
alhamdulillah rabbil alamin machallah. ceerno Ibnu Martial machallah ba kay machallah machallah. eɗen gandi hannde ko aljuma ko jaltal rewɓe ene ngara ha keewa wadde ko ɗo boowal jamaade hakkude Allah ceerno ko ɗon toppete duwaw inchallah. sabu hannde worɓe ɗon jafete inchallah mawɗa seydi Ba. فاتحة صلاة الفاتحة. فاتحة صلاة الفاتحة. ceerno ari Yeah,